Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أنت لقلبي جنة، فالحب قد فاق الخيال. أنت لقلبي جنة، فالحب قد فاق الخيال. أرجو رضاك في الحياة من قبل أن تأتي الغلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hannde en fotti ɗo e ñalaande juma, le 25 mars 2016. Aray chaque mois, dernier vendredi nden en waɗay bayaan ka juulirde meɗen ɗo, Masjidu Bilal. Hannde bayaan on ko watte ɗo hannde, titre on, thème on, ko fii terroristiyaagal. Ko honɗum woni terroristiyaagal? Est-ce que l'islam no jaɓi ko ko wiyetee terroristiyaagal? Est-ce que l'islam, ko ko wona waɗeede fewndo ɗi explosion, waɗagol bombe je, wara yimɓe, l'islam no jaɓi ɗum ka jaɓa ɗum? L'islam jaɓa ɗum. Jooni non ko ɗum ɗo woni yewtere men nden hannde, bayaana men. Haray l'islam, ko wiyetee l'islam, religion l'islam ko paix, ko ɗum woni ko ɓuttu, ko jam. L'islam yiɗa violence. Haray ko ko wona waɗeede ɗo, ko ko ɓe woni e fettinde bombe je, ma ɗum ko ko yimɓe woni e wareede, hara ko innocent ɓe, l'islam haray no condamné ɗum ɗo. Ka deuxième o kadi, ko woni julɗo, julɗo tigi tigi, ko man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ko on hara o lorrirta yimɓe ɓen junngo makko ngon, o lorrirta ɓe kadi ɗenngal makko ngal. Ko ɗum wiyetee julɗo. Si goɗɗo tawi ko o julɗo, mais o lorriray juuɗe makko ɗe yimɓe ɓen, tawi ko o julɗo, o lorriray yimɓe ɓen ɗenngal makko ngal, haray na o julɗo makko. L'islam o kadi jaɓaayi goɗɗo waru goɗɗo, hara ko e hoore tooñe. Ko famde ɗum ɗon? L'islam o, yo goɗɗo warire ni tun, l'islam faalaaka ɗum, l'islam ko condamné ɗum. L'islam yiɗaa julɗo tooña goɗɗo, l'islam kadi yiɗaa kadi goɗɗo tooña julɗo. Haray Allah o inni e hadisul qudusi, o inni wo ko onon yo jiyaaɓe am, ko ɗum woni serviteur ɓe am ɓe. Mi harminii tooñe e hoore am. Mi waɗii kadi tooñe ɗen hakkunde mooɗon ko ko harmi. Wo mi torike on, wata on tooñindir. Tooñugol moƴƴa, warugol goɗɗo moƴƴa, foti ko julɗo warɗa, foti ko keefeero warɗa. Na ya warugol e hoore tooñe. Julɗo e julɗo no waawi wuuridude, wona nokku ngootu. Julɗo e keefeero kadi no waawi wuuridude kadi, wona nokku ngootu. Si en jonno jooni, par exemple, enen ɗo ni ko en julɓe. En iwii ka leyɗe julɓe ɓen. Leyɗe men ɗen ko leyɗe julɓe. En arii ga leydi ko tawata ɗo wonaa leydi julɓe. Kono ɓe udditanii en opportunité ji ɗin fof. Ɓe accueilli avec des bras ouverts. Ka kala ko lanndi ɗen ɓe hiɓe jonnude en. A ƴaway ɗo ka transport en commun, hiɗa e suudu, hiɗa en pleine sécurité. Si tawi kadi a nawni kadi a yahay ñawndoɗaa, hiɗa gollude, hiɗa heɓude mbuuɗi, hiɗa janngude, hiɗa heɓude connaissance. Est-ce que hiɗa duwa bonnugol ndi leydi ɗo? A duwaaka. Est-ce que hiɗa duwa weltagol si ndi leydi ɗo bonnaama? A duwaaka. So a weltike ɗum ɗo, no gasa ñande goo yaha fettingol nokku goo tun ka fettinde, hara an tigi hiɗa nder ton ka. Parce que a anndataa fettinay ɓen ko nde tuma arata. L'islam no condamné ɗum ɗo totalement. Onon ɗo non ko fayɓe, na yo ƴettu hakkille mon naadon ɗum. O affaire terroriste yaagal few. L'islam no condamné ɗum, haray ɗum no harmi. Deuxième o kadi, onon objectif mon on, but mon on ɗo, ko janngugol pratique religion ma on. Hara programme ma on fof, so a iwii ka suudu, hiɗa ka lekkol. So a iwii ka lekkol, hiɗa ka bibliothèque ma ka librairie. Si a alaa e ɗin ɗon fof, hiɗa e service parent ɓe ma ɓen, ko ɓe nulma ya yowaɗa goɗɗo. Immoɗa artu. So a alaa e ɗin ɗo fof, samedi, dimanche, ma mercredi, vendredi, hiɗa ka juulirde, fii ya janngu religion ma. Ko ɗum ɗo onon fayɓe ɓen haanɗo waɗugol. Ko ɗum ɗo woni rôle mon. Amma no ukkolirgol ɗo e ɓayde cafa, yaa dogida e maɓɓe, ƴetta ɓe njaatigi, hara ɓe juulata, ɓe hoorata, ɓe respecta parent ɓe maɓɓe ɓen, sa yi conci ɓe ɓorni ɗin tun, hara ɓe yuppituɓe ɗe, on duwaka wondugol e ɓee ɗo. Onon ko ɓiɓɓe julɓe, hiɗon mari avenir labaaɗo. So ngari e leyɗe ɗo jooni, ɗa waawi janngude ɗo jooni, wona ingénieur jo molnaaɗo, ma ɗum wona médecin jo, ma ɗum wona ɗo un grand diplomate jo ɗo. Ɗa waawi ɗum fonctionnaire jo mol, hara fonctionnaire international, waɗa réélection. Ɗa waawi ɗum ɗo jooni kadi hara ko domaine politique naatɗa. Ɗi piiji ɗo fof hino udditi. Kono so tawi a fuɗɗike wonde ɗo jooni délinquant ji, ƴawa ɗo e tram, wujja, ɓe nannga ma, ma yaha naaɗa ɗo e magasin, wujja ɗum goɗɗum, caméra ji ɗi no surveille ma, ɓe nannga ma, ɓe tuunina e dossier ma o. Si goɗɗo nanngaama ɗo himo wujji nde wootere, ɓe winndi ka fichier ma hannde kadi. Kala ka yahoyɗa hannde kadi, gooto ƴettata, parce que ɓe anndi tu es un voleur. Si goɗɗo woni wujjoowo hannde kadi, hara hannde kadi gooto entreprise ji ɗi, magasin ji ɗi, gooto jaɓata employé de on ɗon, parce que hara ɓe anndi a wujjay ko woni maɓɓe ni. Ɗum ɗon ɗon luttay hannde kadi ka dossier ma, oɗo ko wujjoowo. Hay si a wonoy ɗo haa janɗoyi kadi, a heɓoyi ɓiɓɓe, ɓe ne to oɗo ben makko ɗum hari ko wujjayno. Ko ɗum wujjugol tram no harmi, moƴƴa. Ƴawgol ɗo e métro, moƴƴa, hara yoɓata, hay so tawi ko bus. Si tawi tun a mara ko yoɓa kon, ko moƴƴan ma ko ya seppu. Ma ina goɗɗo okke transport. Ko ɗum ɗo woni julɗo. Julɗo na yo goɗɗo waɗu goɗɗo maal. Kawtal jama on kadi voisin, ko wiyetee kawtal ko voisin ɓe ma ɓen. A mara voisin ɓe hara woɓɓe ko porto, woɓɓe hara ko julɓe, woɓɓe hara hina julɓe. Ɓe ngari duwaka ɓe déranger ɗon yinugol fii ko portoɓe. Duwaka. Ɗo woodi kadi voisin ɓe kadi hara na ɓe logiɗuɗa ɓen tun. Sa ƴawi ɗo e tram, ma métro, ma bus. Kala wonɓe ɓen ka nder métro nder ton, ɓen no haray ko voisin ɓe ma. A duwaka daragol yeeso to, hara gonejo ma no ɓaawɗa, hara ɗon noddindira ɗon hiɗa sonka. To no hito ma gon dérange woɓɓe. Ɗo woodi woɓɓe nder ton hara ko yummiraaɓe, hara ko nayeeɓe, hara ɓe besoin ni e repos. Ɗo woodi woɓɓe goono ton, hara hiɓe udditi journal ji maɓɓe, hiɓe janngude, a duwaka ɓe dérange-ude. Ɗo woodi woɓɓe goono ton, hara hiɓe jogii des soucis, ɓe yiɗa haala wi ha. Ɗo woodi woɓɓe goono ton, hara hiɓe miijitaade avenir maɓɓe, ma avenir fayɓe maɓɓe. A duwaka sonkugol no maƴina ɓe en une seule fois. Ɗum ɗo fof sa waɗi ɗum ɗo ko haqqe ni. Ɓe ina oɗo ko julɗo ni, mais na julɗo moƴƴo ni. Si goɗɗo no ɗaani, hay so tawi ko hakkunde ma, hara ko an e ɓeyngu ma, ka suudu, hiɗon ka danki. Si a indeɗa immaade, ko ya immor duy, hara dérangeaade. Si tawi ko hakkunde ma an e ɓiɗɗo ma o, ɓiɗɗo ma o no ɗaani ɗa, hiɗa ɗa, sa immoto ko ya immor duy, hara dérangeaade. Malgré oɗa ko ɓeyngu ma, oɗa ko ɓiɗɗo ma. Kono ɗon ko on kawtal. Hay sa immike ni jemma, hara ko juulugol. Hara ko juulugol. Ko ya findin ɓeyngu ma juuli ɗon. Si tawi ɗum hara on leer ɗon, o duwaka juulugol, ko ya immoro duy. Hara huɓɓinaari courant ji ɗin kadi, haa hara sa huɓɓini courant on findinay mo. Ko ya immo yaha ka salon duy. Huɓɓinira courant ji ɗin ɗon, on mbana mo baafal ngal haa moƴƴa kanko o ɗaano, parce que fewndo hara wala juulugol. Sa yehi kadi ka toilette kadi, ɗum kay ko wontirgol duy. Sa sottay baafo ɗen duy. Si tawi a hewtiti kadi ka mon, hara ko ya sonu fii ɓe udditane, ko ya daro taw ndaara sonnette on, haa annda ko sonnette mon wonni. Na ya en ɗo jooni waɗa ni to ina mi falmi, je me suis trompé. Ɗum gasa woɓɓe hara hiɓe ton ɗum hara hiɓe occupé e piiji, hiɓe concentré e kuuji maɓɓe, sona ɗum tun nde wootere, woni sonnette ɗi gon ton hara ɗi fuuri moƴƴa non. A majjinii ɓe, ɗum ɗon tuusay ɓe seeɗa ka ɓernde maɓɓe. Si ɓe tuusii ɓe ɗon, ko bakkaatu heɓata. Dixième on ɗon, ndeysaan. Ko hikki ɗon kadi, wano jooni ko mi arta ka fii ko fettintee ɗon. Kala julɗo yiɗo ɗum ɗo ino waɗe, ko ino kanko o weltoraa ɗum ɗo. Ɗum duwaaka, ina ɗum ɗo waɗaani. Inna wonɓe waɗde ɗum ɗo, naa ɓe vrai, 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 vrai musulman, naa ɓe julɓe tigi. Si tawi ko julɓe ɗum hara goonga tigi tigi ɗum, ɓe waɗataa goɗɗo hara ko innocent. Est-ce que wargol innocent jo ɗum no moƴƴi? Moƴƴa, innocent jo duwaaka wareede. E nder ɓen ɓe wonɗa warde ɗo, no gasa waroray toon julɗo. A waroray toon no gasa payko. Ma no gasa warora toon kadi hara ko debbo. Ɓe ɗo fof sa warii ɓe jooni hara a warii ɓe, a warii ɓe hara koye hoore tooñe. A tooñii ɓe, naa ko duwa waɗeede. Ima ɗo immagol ɗo jooni, winndotooɓe ɗo jooni, nano faala waɗu yawno waɗoya jihaadi, Syrie, ma Irak. Ɗum ko négatif non, ko zéro non. Ta ɗum naatu e hakkille mooɗon. Onon jihaadi ko watton kon ɗo fof ko honɗum? Si weeti bimbi, ƴetta kayeeji ma ɗin haa moƴƴa, yaha ka lekkol, jannga. Inna si Allah jaɓi ɗum échouata, mi heɓata examen de passage hay gooto. Lita, révisa, waawa, heɓa note ji moƴƴi, ko ɗum woni jihaadi ma ndi. Sa immike a arti, mawɓe ma ɓe no jogii golleeji ka suudu, wallitoɗaa ɓe golleeji ɗin, ko ɗum woni jihaadi ndi. Kuurji ma ɗin, deftere ma ɗin, ko duwaɗaa hunjaade ko, inna mi yahata ka juulirde hara mi hunjaade, ko ɗum woni jihaadi ma ndi. Kala ko goɗɗo lanndi ma service hara ko moƴƴi, ranndaa mo service. Sa yii neɗɗo hara ko nawyono ni, wallitoɗaa mo. Ko ɗum woni rôle mooɗon, onon fayɓe ɓen. Naa naatugol ko hakkille mon ɗi jooni, yaa ƴetta ɗo mbuuɗi, yaa fettinoya ɗo, ma waɗa ɗum ɗo. Est-ce que ko moye mo yiɗi? Ko moye mo yiɗi ɗo jooni? Immoɗaa yaha lekkol, arta tawa neene ma e baaben ma waraama. Ko mo yiɗi? Hay gooto yiɗaa ka. Ko moye mo yiɗi baaben ma yalta bimbi, hiɓe yaade ka golle, hiɓe yaade ɗaɓɓanoygol on ko ñaamu. Goɗɗo bum waɗa ton attentat, mi wara ɓe ton. Ko mo yiɗi? Ko moye mo yiɗi baabe yumma ma, immo yaha ka supermarché ɗo jooni, soodangol on ko ñaamu. Goɗɗo waɗa ɗum, fotte fetta ton. Artoya ɓe na on neene woni, na neene waɗe tigi tigi on attentat waɗi ɗa ɓe maayi. Goɗɗo mo no yiɗi ɗum. Ko moye mo yiɗi miñam ma jooni, o immo yaha ka lekkol. Ka lekkol ton ɗum goɗɗum fettine to miñam ma maaya ton. À plus forte raison, so tawi haray ko on maayi ka. Ndaare ɗo jooni sabu ɗum ko waɗa ɗo perturbation ko waɗi ko fof hannde kadi e leydi. Na tram woni normal, na métro woni normal, fewndo mo yiɗa o haray no woni. Ko ɗum wayi ɗum fof. Une seule personne naatata ɗo yimɓe ɓen fof ɗo dans la merde. O ina ɗon haɗa ko moƴƴi. Ko moƴƴi o waɗi ɗum ɗo. Sifa ɓe yimɓe, o yiyata ɓe ka juulirde, o yiyata hiɓe juula, o yiyata hiɓe jannga, o yiyata hiɓe hoora. Fus ko yiyata haray ɓe waɗa hannde kadi ala. Na yo naatu ɗum ko hakkille mum few, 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 few. Si ɗum no hoolede, ah, min ɗum no concerne ala, ƴetto noon dossier waɗon mo à côté. Si goɗɗo fuɗɗike o yewtude o fii convaincre fii ɗum, ina non, min no woodi ko concerne la, miɗo mari but, miɗo mari objectif ko mi waɗa, hara wonaa sifa innugol ɗo jooni ko yawgol ɗo Syrie ma yawgol nokku goo ɗo. Nous, on est loin de là-bas. Ɗe woɗɗiti ɗin piiji few, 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 few. Ɗo hiɓe acciti en libre. Hiɗen jogii mosquée men ɗen, hiɗen arde jannge, hiɗen arde juule, hiɗen hoorude. A immoto ɗo yaha Makka, nde faalla o kadi. A aray wurta juulirde ɗo, naata jannga haa leer mo faalla. A ɓornoto conci maa ɗi, conci l'islam, wona on ɗo yalta, gooto déransata ma. Menen ɗo men ɓorno ɗo kaftani o, yalta ka yaasi, waɗa kufne ma. A faala jannga e ka hoore laawol, gooto alaa ma e déranger de. Est-ce que non o sikka si tawi ka meɗen kadi ɗe marani ɗi liberté? Non, c'est pas possible. Wonɗo jooni ka meɗen, hakke ko tawata toon sécurité alaa, a waawataa immaade bimbi fii naɗa yaade ka juulirde juuloygol subaka. Haray hiɗa huli wata bandiɓe ɓen wara ma. Courant alaa, hino niɓɓiti, hiɗa huli wata bolli forto ɗo yoɗa ma kaw nde wootere. Ɗum no fof, ɗo no ɗum ɗon fof alaa hannde kadi ɗo. Ɗo a immoto ɗo jooni, sa faala ɗo wona ɗo e nder gurdam o, vie ma o fof hara a raataali juulugol subaka. A yaha juula tranquille. Ndaari waɗa jooni ka nder wonde ɗo, ko combien de ampoule woni ɗo to? Ampoule 12 hino jalbini ɗo tun ɗo. Si tawi noon anndi aɗo ka meɗen jooni, a ndaara tawa to ko bougie gootum, ma lampe gokkun joɗɗinaa ɗo, fii koye gokkun ni fii ɗum no yiɗiree to. Hiɗen e liberté, kan alaa liberté. Hiɗen e liberté. Jooni ko fii on ɗon bonnanten ɗum ɗo. Wujjugol transport ji maɓɓe ɗin. Moƴƴa, hino harmi ko a julɗo. Sa wujji ɗo arrêt gooto métro, ma arrêt gooto bus, ma tram, yawmal qiyama, ko juuluɗaa ko, e ko wuuruɗaa ko, ko ɗon ɓe ƴettoyta ɗin moƴƴereeji ɗon, ɓe remboursa ɓe. Si tawi kanga wujji ɓuri ɗum ɗon, kono ɗuuɗiri wo remboursiroyɗaa kadi. Parce que ko haqqe goɗɗo, Allah o inni o tooñataa. Jooni noon ɓay noon o tooñataa, mo bee ko waɗi kon o hettay kadi. Si tawi ko moƴƴi, a hettay. Si tawi kadi ko boni, a hettay. Ko ɗum ɓe inni, "Man amila salihan", kala golluɗo ko moƴƴi, fali nafsi, yaray ko hoore makko woni ko golle. Dixième kadi, onon ɗo, buy e mooɗon ɗo, no jogii hannde kadi nationalité européenne, nationalité belge. Ɗon jogii, ko leydi ɗo wuuri ɗo, onon e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe woni e janngidude hannde kadi. Ko on etto hara ɓe ɓuraani on, wakkilo ɗon, waɗum effort mawɗo. Hara heɓa e jooni note ji moƴƴi, hara kala poste mo faalnoyaa ɗo jooni, kala université mo faalɗaa naatoygol, hiɗa jogii note ji ɗin, a waaway naatugol. On ɗo woni jihaadiiji mon ɗin ɗo. Yaadiɓooji mon ɗo, na ƴettugol jooni, yuppa tuuba man ɗo jooni, nannga jinndugol ɗo, holla kañum vraiment tigi tigi on fini, woni connaisseur. Woni connaisseur jo ko haɓɓuɗo tuuba mum ɗon haa moƴƴi, ƴetti kayeeji mum ɗi révise, hara paasay, hara heɓaali examen de passage. O woni connaisseur jo. Si goɗɗo woni jooni connaisseur jo, femmbira kun ɗo ɗo, yuppa tuuba man ɗo, ƴetta écouteur ji waɗa ɗo, no yaha no jinnda laawol ngol fof, ko aynay ko maayi. Hara no yaha no waɗa ni juukoy ko ni, no aynay ko maayi. Na ɗum woni connaisseur yaagal. Wongol connaisseur yaagal ko ya eto haa naada ganndal ka hoore ma. Hoore ma nde heewa tew, hara na bidon vide woni ko jogiɗaa. Har kala chaque domaine mum ka memminiraa, har ɗa mari ɗon connaissance mum seeɗa. Kala chaque domaine ka memminiraa, har ɗa mari ɗon connaissance seeɗa. Ko ɗum wiyetee ganndo, ko ɗum woni connaisseur. Kono si a woni ɗo, a waɗi ɗo yuppoowo ɗo tuuɓe, hara a mara, na a capable hay soodanno hoore ma pantalon. Sa woni ɗo jooni ko a jiwo, a ƴettata conci l'islam. Hara jooni hay soodanno hoore ma tikka on gootum, a waawata. Haray ko honɗum wonɗaa connaisseur jo? Haray alaa, hay huunde alaa haray. Ko ya woni connaisseur jo, hara tigi tigi yiwɗo ma, hara tu es un vrai cadre. Hara yiwɗo ma, vraiment, oɗo himo jogii bagage ka hoore ma. Hara na bagage ƴetteteeɗo ronde ka hoore dow ga. Na on non. Ko ya waɗi bagage ka hoore ma. Tawti kadi onon fewndo ɗo ko paykoy ni taw. Wano so tawi wano ka Lagine wonɗo, a yi'ay ɗon payko hara ko maati honɗum o ñaamata, ko honɗum o ittirta kooƴe, ko honɗum o ɓornoto, si o nawni kadi ko honɗum o ñawndorto. Ɗo non Europe ka wonɗon ɗo, goɗɗo wayi ɗo ken, goɗɗum musiima tun directement, labtaade no ɗo yaha. Ka premier ministre o ñawndoto ɗon, an kay sa fayi ko on hôpital yahata ñawndoɗa. Tout le monde est même pied d'égalité. Mutuelle ko jogiɗaa ko, ko ɗum kanko kadi o jogii. Tout le monde est même pied d'égalité ɗo. Si tawi ɗo ko sport faalɗaa waɗde, kala salle mo faalɗaa ɗo, a yaha windoɗaa waɗa sport. Julɗo no haani wonde hara ko jogiiɗo doole, surtout onon fayɓe ɓen. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mu'minul qawiyyu", wo julɗo jogiiɗo doole, khayru, ko on ɓuri e moƴƴude, wa ahabbu ila Allah, ko on kadi ɓura yiɗeede ka Allah, minal mu'minid da'if. E fii julɗo foofuɗo lowɗo, fii kullil khayr, e kala ko moƴƴi kon fof. Hara si memminaama domaine informatique, hara tu es très fort. Si memminaama ka chimie ji ɗon kadi, hara ɗon kadi a kelɗi. Si memminaama ka ballon, hara ɗa anndi Lionel Messi e Ronaldo. Si memminaama kadi ka yimooɓe, hara hiɗa anndi kadi Madonna. Voilà. C'est comme ça, hara ka bee hiɗa jogii connaissance e mum. Ko ɗum woni julɗo finuɗo. Na goɗɗo anndira, na fii, mi naari ya anndir musique on jooni fii ya yimu ama. Non. Kono ko fii ya woni connaissance. Hiɗa yewtude jooni goɗɗo, sa inni mo ɗum ɗo moƴƴa, ko foti hara hiɗa anndi. Hara hiɗa anndi Qur'an o, hiɗa anndi kadi Bible on kadi. Hiɗa anndi ko woni ka Bible. Na hini ko non, non, ɗum ko harmi mi janngata. Non, a janngay. Jannga annda ko woni ton kon. Ko sa anndi ko woni ton kon, waawa litude, kombata kadi. Inna bon, ɗum ɗo hino tel, tel, tel. Anndi sa ƴetti no bondaare ɗuma ɗo, o parti ɗo, o parti tel page, tel verset, ko wi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Anndi o ko gradué. Ko gradué ɗiɗi, mo anndi fof no. Mo anndi Qur'an, mo anndi Bible. Deuxième kadi, hara wowlay haalaaji buy kadi. Hara ko ɓeyta ko bilingue ka. Hara wowlay français, a wowlay néerlandais, a wowlay kadi honno anglais, a wowlay kadi arabe. Pulal ɗo hara ko ɗum woni neene on taw. Hara winnday pulal, a janngay pulal kadi. Kan ɗum woni haala ma original wa kan non. Hara wowlay, a janngay, a winnday. Hara ko a fier kadi ko a wonɗa pullo kon, ko a fier kadi ko wonɗa julɗo kon kadi. Hara na wongol julɗo hara ko fuyanteejo taafu mum fus gaynta. Hara sa yaltiti tun kadi, hara ɗa fini kadi, hiɗa waawi ɓornagol haa laɓe. Julɗo na yo tuuni hoore mum. Allah ko labaaɗo, Allah himo labaa, himo yiɗi kadi ko labaa. Hara sa darike ɓornagol, hara na ƴettugol goonga ko ustaas ɓe wiyata kon, hara hoore nden dow ga ko Sudaysi, ley ga ko Ronaldo. Na non, woɓɓe ko non ɓornorta. Dow ga waɗa kaftaane labaaɗo haa gayna, waɗa disaare haa moƴƴa, waɗa kaala on kon. Ƴettoya paire sport je watto ɗo. Est-ce que ɗum ɗo yaadi? Ɗum yaada. Anndugol ko honno conci ɗin ɓornota. Collection on himo timmi. Maa ɗum jiwo jooni ƴetta kadi honɗum haa gayna. E jiwo jooni ƴetti pantalon serré mum haa gayni, watton ɗum no haa gayna, ƴetta wudere nden bilkitira ɗo. Hara wudere nde yaara à gauche, pantalon ko yaara à droite. Ko connaisseur yaagal non, ko foti hara sa ndaari o tigi. Non, non, non. No min l'islam weltara ko en maw julɗo ɗon foti on. Hara yiyay mo tun tawa himo foti. Hara himo laaɓi, himo fini kadi. Hara kala domaine ka memminanɗaa o jooni, hara ine kadi. O ɗo wiyetee julɗo. So waɗiri ni jooni, l'islam on kadi holla, hiɗo janngidude ka lekkol ji ɓe ɓe wonaa julɓe. Hollon ɓe de bon comportement. Ko ɗum ɗon attirata ɓe hannde kadi fii yo ɓe jokku l'islam. Ko ɗum ɗon attirata ɓe fii yo ɓe yiɗu julɗo. Ko ɗum ɗon attirata ɓe fii yo ɓe yiɗu diina kan. Hara hay si ɓe naataali ka diina, mais au moins hara hiɓe joganii diina kan innde moƴƴere. Par exemple, jooni si goɗɗo waɗii ma ni jooni goɗɗum, o inni, "Excuse-moi, yaafoɗaa mo." Aɗa wiide ya accan mo, an accanaa mo. Hara an a waɗaali mo goɗɗum. Sa addorii biiɗi ɓimɓe, ɓe ari ɓimɓe ko ñaamataa ko jooni, ƴetta okkoraa o ɗo, okkoraa o ɗo. No gasa ɓe jaɓa, no gasa ɓe ronka jaɓude. C'est dit waɗa relation hakkundeeji mooɗon. Kala ko waawɗaa mo ranndude service, ranndaa mo service. Hollaa mo, so lanndike ma hikka, menen ko ɗum ɗon yiɗaa men kadi. Si tawii o bonike e makko, o waɗii ma ko boni, an moƴƴoɗaa e makko. Si tawii o taƴike ma, an hiwroɗaa mo. Si o ɗalii ma goɗɗum, o okkoraali ma, an a jogii, okkoraa mo. So o yahaali ka ma, an ranndaa mo visite. O ina vraiment oo ɗoo ko julɗo, vraiment il est très, très compréhensif. Oo ɗoo ɓe weltete, ɓe yiɗa diina kan hannde. Ɗon anndi on histoire gooto mi waɗaniino mo ɗo. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe nula, ɓe nula. Ɓay noon ɓe ari Madinatul Munawwara, hiɓe wonduno avec des juifs, chrétiens ɓe kadi. Voisin ɓe maɓɓe kadi chrétien no woodi, juif no woodi. Jooni ɗon, tawi juif jo gooto no ɗon, hari mo lorrayno Nelaaɗo moƴƴa non. Si tawi no ɓe layɓiino goɗɗum tuundiiji ɗin fof, o addayno hibba ka dambugal kan Nelaaɗo, dambugal maɓɓe. Nelaaɗo si ɓe yoyti bimbi, ɓe yi'i, ɓe fitta tun, ɓe woodata hay huunde. Ɓe sonkata, ɓe ñaaɗata. Si ko kawtal maɓɓe. Wonoy non haa ñande goo ɓe yi'aari. Un jour ɓe fini ɓe yi'aari ɗon ñooge o salte. Deuxième jour kadi ɓe yi'aari. Troisième jour ɓe yi'aari. Ɓe ni, "Ah, il y a quelque chose qui ne va pas. No woodi goɗɗum ko waɗi. Pourquoi ɗiɗo fof ñande ɓe hari o adda e hibba ɗo ñooge?" Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe renseigni fii makko. On saa'i ɓe inna wondema himo nawni. Ɓiɗɗo makko on no nawni. En himo nawni ko voisin jo am, miɗo duwa waɗde on ɗum. Miɗo duwa yaade ndaaroya mo. Enen kadi ɗum si tawi mo julɗo nawni ka labtaade ko ya ndaaroya mo. Si tawi kadi goreejo ma, hay so tawi hina julɗo, so yehi ko anndi himo nawni, ko yaw ndaaroya mo. Que ça soit julɗo ma, mana julɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi sahaabaaɓe ɓen fof, ɓe inni ɓe yehi ndaaroya mo. Ay ɓe hewti ɓay baafal ngal, kon, kon, kon. Ɓe inni ko hombo? O ko min Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. O ko honɗum waɗi? A, mi nani de wondema haray hiɗa nawni, hiɗa nawnira, mi ar non ndaarugol. O inni, "Ah, malgré ko ko mi waɗay ma fof, mi nawnay kadi ara ndaarana." O inni, "Hi, parce que ko a kawtal amen, mi ɗa moƴƴaade e ma, ɗum kadi diinan kadi woni ko yamirina." O udditi o naati. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naati, tawi ɓay mum ino waali, ɗum nawni moƴƴa. Ɓe lanndi si no hayfi haa gayni. On saa'i Nelaaɗo inni pay ɗum, ɗum yo ɗum innu honɗum, "La ilaha illallah." Parce que yo won honɗum, yo wonu julɗo. On saa'i pay ɗum ko waɗi ni, ndaari baabe mum. Tawi hino hésité. On saa'i ben makko inni, "Wowlu ko Muhammad wi ma ko ya wowlu." On saa'i pay ɗum ko inni, "La ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul." Ɓay pay ɗum ko wowli ɗum ɗo, directement wonki ki yalti, ɗum maayi ɗo direct. On ɗo ko yahata ka aljanna. Fiyon ɗum, est-ce que si Nelaaɗo kadi innuno ɓay ɓe ɓe lorray lan, ɓe waɗanta lan ko moƴƴi, ko bonotooɓe e an, est-ce que ɓe heɓayno nde moƴƴere ɗo? Heɓataano nde moƴƴere ɗo. An kadi na yayno jooni, bon, oo ɗo waɗi lan ɗum ɗo, min kadi c'est fini hannde kadi. Min gayni ɗi hakkunde amen nani. Non. Toujours sa ka lekkol ɗi ka wonɗon ton, sa holli jikku moƴƴo, o waaway pooɗude, pooɗita ɓe ni artira. Na fii yo ɓe naatu, si ɓe naati ko ɗum ɓuri moƴƴude. Sa woni sabu gooto pet naati ka diina, baraaji ko heɓata ɗon ko hino ɓuri sa okkaama kala aduna on fof, hara ko Allah laamino. A okkaama kadi kala moƴƴereeji ko woni e aduna kon fof, hara fof ko an jeyi, kaŋŋe e kaalis fof, hara ko an jeyi. Baraaji ko Allah yoɓay ma ɗa ko, ko ɗum ɗa woni. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha. Ayi, ɗin baraaji ko heɓata ɗum. Jooni noon si tawi ko an tigi woni ko lorrata, a wujjay talam, a wujjay biti, a wujjay métro, a tuttay ka hoore laawol, aray tawa hiɓe waɗi julde ni ka parkuji, maa ka jooɗetee ɗon, ƴetta koyɗe maa ɗen tippa ka hoore julde. Est-ce que ko julɗo no duwa waɗde o comportement ɗon? Duwaaka. Duwaaka. Woodi woɓɓe mon kadi so mooɓondiri ɗiɗo tato, hara ɗo wowla hino sonka. Ɗo wowla hino sonka. Maa ɗum jooni woɓɓe ina, a bon julɗo, a ɓayna julɓe ni, jawle maɓɓe ɗen no waññini ɗe. Non. Jawle ko woni e jinde ko wano o transport en commun, maa kala lieu public ɗi fof. O fof ko non contribuer. Kala mo baabe mum woni e gollude ɗo, haray no contribuer dans la caisse de l'État. Haray ɗa contribuer. Si tawi mo mbuuɗi ɓay ko 1500 yoɓeteɗa, ɓe jonna ma 1200, ɗiya ɓe ƴetta ɗi ɓe waɗa to. Haa ñande heɓuɗa droit de chômage, ɓe ƴetta ɗi noon kadi ɓe jonnitama. Julɗo contribuer e majji, mo wonaa julɗo kadi contribuer e majji. Ko fof ko jeyi kadi. Ko wiyetee kadi État, gouvernement, na une seule personne. Ko l'ensemble, ko yimɓe ɓen fof, ina ɗo ministre de l'Intérieur, ɗo ko ministre des Affaires étrangères, ɗo ko ministre de la Sécurité, ɗo ko ministre de la Défense, ɗo ko Affaires sociales. Ko ɓen ɗon fof mooɓondiri. Si ɓe golli kadi haa mandat maɓɓe on lanni, ɓen ɗon ɓe itteede, goɗɗo kadi ƴetta ka. An tigi ko a capable, ko c'est possible. An kadi yaa henno aɗa mos ñande goo, so a janngi a faami. O anndi ɗen jogii ɗo goɗɗo ancien boxeur, wiyeteeɗo Beya Diallo. Beya Diallo hari ko boxeur de molnanno. On ɗo gañino ɗo. Ni ko kanko woni échevin on, waɗi ko bourgmestre on no commune on XL. On waɗi ɗum. Parce que ko ɓay ɓe yiɗi mo tun, kanko ɓay o janngi. Kono e mum. Ko ɓay o janngi. Onon kadi so on janngi, on heɓay ka on heɓata. 50 ans, 50 ans avant hannde, avant aujourd'hui. Gooto waawataano imaginude, gooto waawataano imaginude ɓaleejo, ɓaleejo d'origine africaine waaway laamaade Amérique. Ka gooto waawataano imaginude. Hannde ko hombo laami Amérique? Ko ɓaleejo ka ko daneejo? Ko d'origine on to? O sika ko ɓay mo laɓa? O sika ko ɓay mo juuti? Ko fiyo ɗum? Ɓay o janngi. No won toon porto buy. No won toon porto buy tawata hewtaano. Ɗum woni kay ɓale buy to hewta on poste o ka. Mais ɓay o woni capable, o hendike poste o. Onon ɗo kay kono selu fijugol, perdingol ɗumaaji, daragol ɗo e ɗumaaji, jemma e ñalawma fof, hara ƴetton janngo. So on janngii jooni, on wonay des vrais cadres ɗo. Leydi ndin ko état de droit woni ɗo, na dictateur-yaagal woni. Kala mérituɗo huunde nden, a hendoto. Ɓe ƴettata noon, ɓe jonna ma ɗo jooni fii tun hiɗa iwriɗa, ma aɗa iwriɗa. Ko so a gaynay haaju. Ko ɗum wiyetee leydi, ko gaynay ɗo woni ko jonnetee. Gayna ɗo, mais si goɗɗo jooɗike ɗo jooni, o fuɗɗori vie makko on taw yuɓɓugol tuuɓe. O fuɗɗori ɗo kadi chaque année o heɓa examen de passage. Ɗum joué ka bulletin ma, joué kadi ka diplôme ma fenni, joué kadi ñande yahoyɗa ɗaɓɓoygol golle o kadi. Par exemple, goɗɗo hara chaque année kanko o passe fof, o heɓata examen de passage. E goɗɗo chaque année o heɓay gooto gooto. Ɓen ɗo hara ko mo woni marde hakkille. Si diplôme ji maɓɓe ɗen ɗiɗi wallindinoyaama nokku goɗɗo, sika ko mo ɓe ƴettata? Ko wona ɓe ƴettata, wona ɓe ƴettata. Onon ɗo non on besoin-naaki yoɓugol facture, on besoin-naaki conci ko ɓornoɗon, on besoin-naaki ko ñaamon, on besoin-naaki ko yoɓon loyer, on besoin-naaki so on nawni ko ñawnorteɗon. Kala ko lanndi ɗon kon, mawɓe mon ɓe no ƴettude jonna on. Ko pourquoi pas hannde janngo? Fii yo won e cadre ji janngo. Neɗɗo kadi paykun kadi ko yo ekkito kala ko janngi hara o hunjoto, hunjagol. Kono so a jonnaama ɗo définition mum gootun ɗo jooni, a gerda e makko ɗo hitaande fof. An ko honno waawata ardoroyaade yimɓe? Ma honno waawata wonirde cadre? C'est pas possible. On ki force hoore nden, paykun fof paykun, âge ji mo ka won on ɗo ni, goɗɗo doit heɓde 8 heures de temps mo janngi par jour. 8 heures. So a janngoyi ka l'école jooni 8 heures a arti, ɓeytan ɗon le minimum 4 heures hoore ɗin ɗon kadi. Janngaa ɗi janngonoɗaa ɗin ɗo fappo kadi, fillitoɗaa ɗi kadi, après ɗo si wallina kadi. Hara hiɗa programme. Goɗɗo nde mo heɓa 20 ans, normalement haray o gayni 20 ans, 22 ans, mo doit gaynirde université makko. Hara o gayni. Ko ɗum ɗo woni ɗo normal o. Hara na chaque année yanugol double, double classe. Si goɗɗo woni double o, chaque année o double, chaque année o double. Nde mo gayni aɗa waɗa tigi tigi mo orde ronki. Naali goɗɗum he woytaande kadi. Mais ko ɗum paykun wonta ɗo, ko ɗum o jokkata ɗo haa o double ɗo. Miɗo jiɓi ɗum. Na golle, na o yeeyoye, na o golloye, na huunde. Par ce que comme si o laybani ɓe mbiya koye parfois. Ma ɗum o looti suudu parfois, ma ɓeyna yo ɗowtan ɗo supermarché. Golleeji mon ɗi, golle mon ɗen ko janngugol. Ko on ƴettu tammo mo fof waɗon fii janngugol. Inna min kadi si Allah jaɓi mi janngay haa mi occupe o tel poste. Min kadi mi janngay si Allah jaɓi haa mi wona cadre jo. Hara kala ka fewjetee toon fof nde décision no ƴettee fii leydi ndin fof, hara mi tawa nder toon ka ƴettayɓe décision ɓe. A heɓi ɗum ɗon wonno so a waawi janngude. Mi sakkitora yewtere an nde futuro heewi dans 10 minutes. Menen ko min janngayno Lagine, a yi'ataa courant. Si tawiino hara a faalaama révisude courant, ko honto woni ɗon? Ko aéroport. Ko a yaw ka aéroport hannde kadi joɗɗaa ɗon hara sonsoliije njananoy ɗum. Si ɗe ngatiima taw a waalno lewru ɗon. Ko ɗon yahata jooɗoɗaa ɗon, ko ɗon révisata. Si ko jemma. Ko à partir de 0 heure, parce que ɓay hara aéroport o avion alaa hannde kadi, yaha toon jooɗɗaa ɗon noon e révision. Si tawi ko ñalorma, ko a yimo yaha ka baade. Wano wiyetee baade? Ka takko ndiyam. Yaha jooɗɗaa ɗon, ina ndaara liƴƴi ɗo gorko balgal ɗo ɗon. Kenum ko hino ara ɗon. Jooɗɗaa ɗon, biisa kadi hunjoɗaa. Ka suudu a waawataa janngugol. Ko huɓɓingol, si tawi ka suudu, ko a huɓɓi mbuusi mum gootum. A ukkinoto ni, si yera binndol mum kara han. Gite ɗen ɗe muusay, hakkille ɗe ronka heña, dose lumière ko doit wonde e kayɗir ni kon timma. Ɓen fof ko e ɗum ɓe janngi. O yaami fof ɓe ƴettino lunette. O yi. Tagi ne ko ɗum wonano e janngireede. Donc avant ça, hannde kadi. Ɗo kadi mo ɓe mon ɗo jonnete livre, journal de classe no woodi. Ɓe ɓe ngannde journal de classe o, ɗon ɓe ngari yaro ɗo. Tagi ne ɗo journal de classe ko jogi ɗo, no gasa ko mbaɗa mum, kon tigi tigi. Moyen alaa. Donc ya soodu kayeeji, oɗo ko cahier maths, oɗo ko physique, oɗo ko chimie, oɗo ko biologie, oɗo kaye français, oɗo mi annda honɗum e honɗum honɗum. A ronni dolle dolle kaye. Ɗo noon haray hiɗa jogii livre ji ma ɗin, a yahay sooda jogii livre ji ma ɗin, jannga. Lagine goɗɗo o janngay haa o gayna, hara o waawata utilisude honno PC. O waawata ɗum, o annda ko woni ordinateur. Goɗɗo janngay ɗum hara ko waɗɗo jooni ɗo, honno science, hara haa hannde o naataali laboratoire. Haa hannde o naataali. A yiyay goɗɗo no yalta ka université, ɓe na ko ɗum oɗo waɗi ko informatique. Sa lanndike mo ko honto enta o woni o annda. Sa lanndike mo ko honno ordinateur o université, hara o annda. Na fii kanko o jogaaki hakkille. O anndi ko fii honɗum leydi ndi développaaki woni. Alaa, o marana hoore makko moyen. Gouvernement on kadi mara moyen kadi ka naada ɓe saali. Onon ɗo no fof so ndaari fewndo téléphone ji ɗi jogiɗon ɗi, on utilisé ɗo kala ko fanno. Ka wonɗo wo ko wonɗo kala ɗon connecté internet no woodi. Lagine hari nani. Ko tout dernièrement ɗo kadi fuɗɗi seeɗa. Courant ji ɗi hari si ɗi ari ɗo, ɓeɗo ko tuuru tuuru. Ɓeɗo seeɗi hannde, ɓeɗo heɓa janngo. Si ɓeɗo heɓi janngo, ɓeɗo heɓa janngo. Ko non wonirno to. Jooni non onon ɗo fof imagine no. Allah sorti on e ɗum ɗon fof. O ƴetti on, addi on continent européen. O addi on kadi ka capitale Europe, ka cœur d'Europe, net, net, net. Union européenne o himo ɗo, Bruxelles ɗo. Tawata ɗo kala ko besoin ɗo, façon janndeeji ɗi pap ɗo. A jotto tun ka internet tappa, landoɗa ɗon Cheikh Google. Kayni Google ɓe faala ɗum ɗo ɗon, tak, tak. O yewta ma ko ɗum ɗo. Lagine goɗɗo ko miijoto, ko yo heɓu jokku ko o ñaama. Na fi ko yaara e jooɗoro connectagol internet. Na gootum. Onon jooni on heɓi ɗo chance ji ɗi, opportunité ji ɗo fof no udditani on. Onon empêche taw hatta janngo moƴƴa onon ɓe kaari. Ko foti hara ɗo jooni dans 5 ans ɗo, haray ɓe jogii ɗo clinique ji, hara ko rewɓe tiggiiɓe sifa no tiggorɗo ni, hara ko ɓen tun gollata toon. Hara rewɓe men ɓe fof si yehii toon, a yahday e jilbab, hara ko debbo kadi visitay ma. Ɗum wona feere. Hara hiɗen jogii ɗo kadi centre culturel. Hara si tawi goɗɗo faala jooni accude boobo muɗum ɗo naɓgol crèche, hara o naɓay mo ka crèche ɗo, hara ko julɓe, fulɓe, haalayɓe pulal, ne'anta boobo makko on ɗon kadi. Hara e nder 5 ans ɗo kadi, hiɗen jogii ɗo kadi médecin ɓe, hara sa yehii ɗo waɗangol opération, ka woroɗen ɗo hara moko ba, a yaha tawa ko paykun, pulum, kanko woni waɗde opération. No foti, hara sa inni ke yehi ɗo ka domaine social, ka commune, hara sa hewti taw tawa ko julɗo jooɗi. Hara hewtani ma, "Assalamu aleykum." "Wa aleykum." "On jaarama, nana toon." Anndi noon tun ɓernde ma nde weltike ka. Parce que a anndi ko pullo musiɗɗo ma jooɗi ɗo. Oɗo si o wallaali ma wo, o fallataama. Immoɗa ɗo, yaha ka police ɗo jooni, yahaɗa tun tigi tigi on ɓe contrôle ma, hara ka oto ma. Police yo yurno ni tun ina, "A, koto jaabono ni, a wacce ɗo, waɗɗo tan." Ayi, tawa ɗaɗa ko jokkoojo, hara mo waɗi tini on hannde kadi. Darani tawa ko Boubacar ma Amadou ma Abdoulaye, hara ko Jallo yetta kadi. Ɗum ɗo no foti ka fota. Ɗum ɗo feƴƴa. Immoɗa ɗo yaha jooni ka aéroport kadi. Hara ina fokkiti ɗo jooni. Ndaha ne waɗa formalité ma o ha gayna, ara feƴƴa ka douane, waɗa ma casier de sortie ha gayna. Ka ƴewgol ma ka avion ni waɗa ni tawa pilote yo on. Hara ko Guinée ni baabe maaki. Ina e kono ɓe kon ɗon no yaade, ɓe yaade ni Australie, jam sala. Ɗum no foti ka fota. No foti, sa yii musiɗɗo ma o hara no foti. Immoɗa ɗo jooni, immoɗa ɗo jooni yaha honto kadi. Yaha ɗo jooni ka supermarché ɗo jooni. Yaha Aldi ɗo, ma Lidl, ma Colruyt. Hewtani tawa jooɗi ɗo ko ɓaawo kees on kadi. Feƴƴingol bagage ɗum. Kit, kit, kit. Waɗa ito ina, on jaarama. Nana to he. Ɓay bari ni. Tawa ko jiwo bandirawo ma. Feƴƴa ɗon ha gasa. Immoɗa tourna ɗon sa wi Lidl ha gasi, yaha Colruyt. Tawa kay goɗɗo jooɗi ɗon kay, on ɗon kay woni feƴƴinde hannde kay mo kontana mo a warna ɗum ɗo hop. Ina, ko muni. Ay, min o bosko, i, haray goɗɗo ko ɗon woni golle ustade. A yaltay ɗo hara ɗa welti. Hay so tawi o koraali ma hay ende ɗo. Mais anndi aaden ma, siɗɗo ma, o gayni goɗɗum, o heɓoyi poste kelɗuɗo. Kala ara ɗon kankadi a lanndaade fii goɗɗum, o wallitoto. O waawata heɓude ɗi poste ji ɗo fof so tawi on janngaani. Ko il faut janngo on sofnu hoore nde moƴƴa moƴƴa. Paykun pendant 20 ans premier ji ɗin fof ko yo janngo. Sa janngi ɗin ɗon, a woni e cadre. Hara ɗe jogii pilote jo, ɗe jogii ɗo médecin jo, ɗe jogii infirmière, ɗe jogii police, ɗe jogii militaire, ɗe jogii domaine ji ɗin fof. Kala ka yaltiri ina fof, ine mari toon goɗɗo on no o kipanay e fii muɗum. Si ko ɗum foti, surtout aɗa fewndo ni ɓe recrute ni fii naatugol cokko. Ɗi grandji fof no jooɗi ɗo e wonde ɓayde haa. O gonno ono ɗo jogande ma ɗo haa yo ɗo, hara fof ko windi ɗo ke to. Hara kala ɗaɓɓituɗo ɓe mbiɗa. Mi yetto koye koto. Si en mbiyana mbeɗen hannde mbeɗe mari défense ɓaawo. Kala ɗaɓɓituɗo ɓe mbiɗa ko acca mi yiɗa Yago. Si Yago ɓayde tigi o régule de yaayo. Oɗo seeɗa ko Yago o ɓuri hulde reedu. Sigi ɗum ara e moƴƴaari ka. Ko ni haana ƴeewde seeɗa. Min mi encourage yo janngu. Na e goɗɗo kadi janngo ɗo tun jooni haa heɓa secondaire o, ina fof, miɗo faala jooni orientade yaha ɗo. Il faut aller jusqu'au bout. Université, ko woni toon ko heɓata ɗum ka orientation ɗo. Ko a yahu jannga haa gaynoya université. Ko ɗum woni diplôme ɓurɗo kelɗe, a nayi kono waɗde ɗo 3 ans toon, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Non. Tan on no yeeso ma. Tant que a heɓaani 25 ans, waɗu programme ma fof janngo. Si ɗum ɗo feƴƴi hannde kadi a fuɗɗike golle ɗo jooni, on saha fuɗɗoto noon fondugol famille ma on, jomba ma jombeɗa, hiɗa jogii ganndal, a jogii diplôme ma ɗin, e hino ɗo golle ma ɗen, hino otowal ma ngal, hino ɓeyngu ma, heɓan ɗon ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen ɓe ara hara ko ɓe fier, hara ɓe welti tawata ko an woni neene maɓɓe, ko an woni baaben maɓɓe kadi. Kono so tawii ɓaykoy koy no ara, naa ko ñaame woodi, naa ko ɓorne woodi. An ɓay ko on piira ñande, ɓe ñande on piira. A ayna yo ko waɗugol ɗum, ɗum watta. Ɗum lanndi e baaba miɗo faalaa ɗo PS ko war 50 euro. Min wattaake e faɗa hay ngal 10 euro taw. Ala, ɗum ko wattaake, ɗum waɗa ɓay ko kañum ko watto. Ano, foti hara si ɓay ko yimɓe ke, baaba. Hanki ka lekkol ko mbiyay toon, wore kam ɓe fof watti paɗal ngal 50 euro. Ɓe mayna hino ɗo, jaɓɗo 100 euro. Ɗo sofiya. Ɓay ko ina vraiment je suis fier, ko woni baaba. Kono so tawi na baaba hanki gore kam ɓe fof waɗi ɗi mantoji ɗi waɗi. Ina mo ba, na yo woni. Parce que a gollano, a gollano, a janngano. Ma ɗum mi wallina on ɗo ɓen ɗo, mi arta ka janngugol. Si tawi goɗɗo o janngaari ɗo jooni, o hunjaaki e faati, hay juuso am o faati. Woni a ɗon haa pay fu ɗo janngude. Naɓa ko ka Oustaz Abdallah e ko janngude, ma ko Oustaz Ahmad, ma ko ɓeeɗo. Wiya ko fiino yo noon toon ko ɓenni, ngara ɗo ina. Paaɓe ɓe ni ɓe ɓe hunjode, ko faala yo fajjitan ɗo. E naɓi ɗum ɗon taw hami kene ɗo ɓanni. Ɓay ko ko naɓa. Ɗum accuya kadi haa gayna ñaamugol kadi. Ina baaɓe jooni o gayna, kala faala yo fiinandi ɗo. E ɗum ɗo accu haa mi arta taw. Waɗa ɗon ɗa ko ɓay a waawata. Jooni noon hara faalaaka ɓay ko annda a waawata. Hara ɗum ɗo woni Allah o. O faami ɗum. Jooni noon so a wakkilike a janngi, a waɗi effort fewndo. A yewti e paykoy maa koy fof, nde naɓa koye janngugol nokku goo. Kala devoir ni ko ɓe jonna ɓe addi. Que ça soit en arabe, en français, en anglais, en néerlandais. Hara ɗiɗo fof ko a waawi traitande. Ko ɗum ɗo woni janngugol. A fondi famille ma on taw, ado famille o ngarde. Kono so tawi neenejo o jannga, baabaajo o jannga, entourage o jannga, ono ɓiɗɗo janngirta? Waawata janngude. Honno waawata mo ne'irde? A jannga, a waawata newde. A anndataa ko ɓuusata pay ɗum. Ko wowlante goɗɗum jooni, ne, ɓe winndi ka internet ga, haray tigi tigi on, haray ɗum ɗo waɗi, o événement ɗo waɗi. Na, honno woni ɗum internet? Aɗa annda ko honno woni internet taw. Yo, a jaɓaano janngude. Jooni noon fonda famille ɗon, famille on noon kadi o ronka janngude. Woni famille, mo jannga plus mo jannga, e ngala majjere. Ko ɗum jonnoyta yeeso. Famille. Yo maintenant, ka début ɗo, ko ɗum fuɗɗoti ɗo janngu. Janngo kayeeji mon ɗi gannde ɗen fof ko yo janngude. Que ça soit ganndal fii aduna, ma ganndal fii laakara. Mi sakkitora on ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki. Wo kala faalaaɗo heɓugol aduna, ko honɗum o watta? Ko yo janngu. Kala faalaaɗo heɓoygol laakara, ko yo janngu. Kala faalaaɗo aduna, faalaa laakara kadi, ɗiɗi ɗon, ko honɗum o watta? Ko yo janngu. Enen noon, ko honɗum faalɗen? Ko aduna on e laakara on. Ko en wakkilor fii aduna on, wasi en maayata. Wakkilor en kadi fii laakara on, wasi ko janngo maayete. Hawtindiren ɗi ɗiɗi ɗon. Inna mi heɓay aduna, mi heɓa laakara. Mi heɓay aduna, mi heɓa laakara. Jannga ganndal diina, l'islam, jannga kadi ganndal aduna fii no wuurira. A waawi noddande l'islam, wona julɗo à 100%. Hara wowlay ko faalla, waɗa ko faalla o, si tawi aɗa jogani hoore ma moyen ma o. Hara aɗa hunnani hoore ma dépense. Ko an dépensata hoore ma. Ɗaɓɓa villa wi labani, an e ɓeyngu ma e famille ma o, ɓiɓɓe ma ɓen. Ɗaɓɓa oto wi, moolanaangi kadi, hara ko ɗon ƴawoto e yawma. Ñaameteeji ɗi ko ñaamoton kadi, hara ɗum kadi no yeɗɗi kadi. Ko ɗum l'islam wi. Na yaa heɓoy kadi jawdi haa gayna yimɓe ɗawna pengol. Ko foti hara villa ma o kala heɓuɗo ɗon tawa ina machallah. Ɗo min sikkude ko ɗo aljanna woni. Hara sa ƴawi e oto han ka jooɗagol on taw e nder julle ɗen a mutay toon taw 2 mètres 50. Hara filimji wonɗi e muttude ɗon, sa ɗaani nge ɗon, sina loowaɓe ɓe waɗi hara finata. Ɗum wiyetee neema. Hara si a yalti kadi, sa yalti kadi, kala yiɗo conci ɗi ɓorniɗaa ɗi, hara conci ɗi ɓorniɗaa ɗi, hara waɗa ni o ndaara, hakke hara ko foti. Ɗum ɗo wiyetee julɗo. Ɗon a waaway attirude woɓɓe goo e ma. Hay ɓe yiɗaano diina kan, no ɓe yiɗino ɓornoɗaa noon tun taw, vraiment ɓe yiɗete, ɓe yiɗa diina l'islam on kon kadi. Kono so jooni neɗɗo no mi woni ɗon naane, ɗum ko waɗde ɗo, ɗo ko rouge, ɗo ko jaune, ɗo ko vert, ɗo ko bleu, ɗo ko vert. Hara wata hay waɗde collection, hay ɗum nafaaka. Koto, o faami ɗum ɗo. Jooni noon mi daro wano waɗo, inchallah. Haray fof ɗo heewi, inchallah. Miɗo toro Allah, enen ɗo fof yo Allah waɗu e yimɓe jannguɓe. Onon wonɓe ka lekkol ji, Allah mo fof moɗon yo passe hara on heɓaali examen de passage. Diplôme ji mon ɗi henndoton ɗi hara ko avec succès. Onon worɓe ɓe jompaali ɓen, Allah hokku on debbo hara ko kelɗuɗo non hara respecta yo. Ala, onon yimɓe kadi, Allah hokku on moƴƴuɓe, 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 moƴƴuɓe. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أنت لقلبي جنة، فالحب قد فاق الخيال. أنت لقلبي جنة، فالحب قد فاق الخيال. أرجو